chairman charia alal tamam no fe ak yakar ma dala ina ga jama alhamdulillah joni wasabo ndewata do ko dum jidmi popna ga men se do ndewata do wasabo tangara en directement ndewata do wasabo tangara en direct dum jidmi famde sen wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ay ngol don bindol ngol luddumami don ngol sa fi e maggol tan ay yerumum hande ay mi fi hen ay nawi kam to mi ara non do winda video do sa ƴeewi dow bange ma nanno ko rewi hen ko non ɗon winda video ay piya he ay mi fiya e video he ay udditima hankadi noon ko ɗo kala ko jinmi ɗon ay ɗon ke ɗo garanmi beƴƴe ko jinmi ko ha mi ko jinmi ko mi tappa hen mi wona janngude ko ni tan woni ala tampere ɗum ɗo fof ko jangono tawa ko ɗum kala naɗɗo kesso yo ande ko nayi tan wayi o tan piyata gasi a gara toon directement gona e ƴeew ko jiɗɗa ko ha jiiya ay ɗum fof ay ɓennino a tawa ko ɗum a yirlo ko jiɗɗa ko a yirlo ha jiiya ko jiɗɗa ko ha jiiya ko jiɗɗa ko an jangowo sa ɓamra less a jaha ha less to a jaha ha less ɓamra toon ƴetta par gotel a janga a ngabba ha ngabba ay ɗum fof ko janggano ay tawa ko ɗum fof ko janggano a tawa ko ɗum ay an garɗo kesso walla an majjiraɗo o ay nani ay de on ayi ha joni ay ɗum fof ay ha ɗo haɗay ɗo hankkadi noon ƴettamo less o aɗa janga aɗa ngabba ay aɗa ngabba ay joni sa yiɗi noon ko jiɗɗa ko yerum hande ari oɗo gelɗo baɗɗo windande 13 o a fi hen tan ay udditima eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ena wayno nganɗo alluwal o janggino ɗum kadi nayide addiraɗo ko ha ganda nayide tan gona janggude wa so tawi ɗum jiɗɗa ko janggo ngal alluwa ngal mbaɗani piyaɗo ay ene wayno ala ko woni e nder maggal ko en janggano hay hen hunde ala ko woni ɗo ko on janggano kay ɗo mi wi noon ɗo woni bismillahir rahmanir rahim ko ɗo haaɗi mi wino on alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗo haaɗi mi wino on arrahmanir rahim ko ɗo haaɗi mi wino on maliki yawmiddini ɗo haaɗi hande eɗen janga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ay no windorto kañum woni ɗo henne ay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 nani wadde karfeje 15 jalti e nder karfeje mon 28 janguɗon ɗe wadde en paami ko o taajorɗo goto ɓeydi kanko woni ɗo o taajorɗo kanko woni juburta en mbino so woni sara ko taajorɗo o seri ndima taajorɗo en mbino so addima walla hakkunde juburta wadde nani wadde juburna nani kanko woni numerak en mbino juburna so addima hakkunde bindol juburna so wattidima walla woni sara numerak nde ko gandi oɗo juburna janganoma kanko woni ɗo kanko arti ɗo kef ayna dariɗo ɗam ga dari omoni wadde ɗo fof sorin ndi ala ko woni ɗo kadi ko janggano nden noon ba siñije mimarak alif lam
ha sagiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu juburiya mimarak jipoles alif lam ha cewɗo mim del lam ha sagiru ara ba jorɗo alif lam aina dariɗo alif jowiɗo lam mim juburiya nunarak jipoles alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu juburiya mimarak jipoles mim lam kef juburiya wowtaƴƴo mimarak alif lam del juburiya nunarak ɗo kannuɗen hande eɗen ɓeyda hen alif juburiya alif taƴƴo on jangino alif jowiɗo hande ko alif taƴƴo no mbirunɗa wowtaƴƴo hande ko alif taƴƴo on mbiɗen so alif wattidima e bindol tawno ko yaadi wimo alif taƴƴo ay juburiya o ene wonde e makko o wiya alif taƴƴo kef juburna kañum woni nunarak ko gotum so adima tan wi juburna wattindo mbiya nunarak ayna dariɗo jubur ba del wow woni wowtaƴƴo ko gotum alif juburiya alif taƴƴo kef juburna omoni alif juburiya alif taƴƴo kef kañum woni ɗo henne alif juburiya alif taƴƴo kef kañum arti ɗo henne alif juburiya alif taƴƴo kef oɗo juburna o arti ɗo omoni juburna siñiɗe juburta ayna dariɗo juburiya nunarak wadde en paami ɗeɗo karfeje ndendi kanƴe ngoni ɗeɗo karfeje jangonoɗe bajorɗo sinara mimarak alif lamara ha saqiru ara ha tongu piccuɗo nunarak yanara del ayna baliɗo piccuɗo kef wow tajorɗo hol harfe wonɗan da jangani mi yiyani kanƴe noon bindira bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ay e karfeje tan 15 aɗen yalti e nder karfeje ma nogas jeetati wadde andi fatiha adi ko jingandema e waɗandema codol jawa yido jangdema sa andi a hoolaki hoorema yew bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo haalanma ha jiita lawol a saggi noon rewles mbaɗa 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya li ngara les ka caggittoɗo min caggitma walla yi hen ko fewani rewles kalanamin min mbawa fewnidde artire eɗen ɗo he naftoro o ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal yaya ali kola sénégal alhamdulillah on jarama wassalam eyi wona yiide windande de ko windande timmude woni toon ɗum ɗo fof nan toon ko janga ay an tan ƴeew ko jiɗɗa ko tan jetta ngara janga woƴani noon ko pour anka aduna deeƴani gurdam e mayde gondi so yi woodi ko joloyi caggal mon dañƴo ndewɗon oɗon jangguito bindanɗe bindanoɗe wona nan ɗon
nanɗon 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 ay fof kay nanɗon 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 ƴette kuuɗi mon e karneji mon oɗon mbañi to on jangga oɗon ɗiggina on caggi joni tableau je he nani e famni ha maayi yo Allah wallu yo Allah yaren